العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ومن شروط صحة الصوم النية السابقة للفجر، سواء كان فرضا أو نفلا. والنية الواحدة كافية في كل صوم يجب تتابعه، كصيام رمضان وصيام كفارة الظهار والقتل والنذر الذي أوجبه المكلف على نفسه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, tabintina en hoore makka, ƴettita en e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin e yurmina mo. O addi ɗo, o wi: "Wa min shuruti sihhati sawmi", no jeyaa e shartiiji sellugol korka kan, o jantinoke shartiiji goɗɗi goo, tabutugol taw lewru ndun, sharti on fii yo korka kan sellu, ko bee tawa lewru ndun suumayee ndun darike. Yo ti hoori lewru goo, o anniyike ko suumayee, kono tawi lewru suumayee ndun daraaki, wano fewndo ɗoo ni, ɗun lewru ɗoo tigi anni on miɗo hoorde suumayee. Ɗun non hara korka kan sellataa. O wi'i no jeyaa kadi non fahin e shartiiji sellugol korka kan, anniyatu sabiqatu lil fajri, anniyee on, on anniyee le kadi hara ko attiiɗo fajiri ndin feerugol. Maanaa anniyagol hoorugol ngol e nder jemma on. Ado fajiri feerude. Ɓe innata al bayatu bis siyam, aw tabyitu bis sawmi, waalodugol e anniyee korka. Jemma, on tigi fiɓa anniyee wonde ngal ñallal janngowal hooray ngal. Sabu honɗun? Sabu Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam o maaki: "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Golleeji ɗin ko ɗi taskortee ko anniyeeji ɗin. Ko neɗɗo mari e njoddi golle mum o ko ko anniyi kon. Hadis goɗɗo goo, ko o maaki kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam: "La siyama liman lam ya'zimi sawma min al-layl." E riwaya goo: "La siyama liman lam yubayyiti siyama min al-layl." Korka alana, korka alana mo fiɓaali anniyee korka on jemma. Maa ɗun korka alana mo waalodaali e anniyee korka on jemma. O wi'i: "Sawa'un", foti non, "kana", kan ɗon korka ka laati, "fardan", ko korka farilla, "aw nafla", maa ko korka naafilo. Ka korka farilla, ɗun ɗon jumhuuru en ko ɗun ɓe yahi. Wonde korka farilla, so on tigi anniyaaki jemma, haa fajiri feeri, o wi'i ko ɗon jooni mo anniyaade ɗon hoorugol, ɗun ɗon yonataa, jumhuuru en ko ɗun yaari. Abu Hanifa no seli, o inni kanko si ko suumayee, hatonjinaa e anniyagol. Aslan suumayee, ɓayde wonno, yani anniyee on ko honɗun waɗanaa, ko senndindirgol piiji nannduɗi gasayɗi waɗaade fewndo gooto. Jooni non, e nder suumayee, hay huunde e korka alaa ko waɗotoo si hinaa hoorugol suumayee. Ko place fii huunde wootere pet, hatonjinaa hino anniyee. Sabu na kala ko anniyiɗaa hoorugol e nder suumayee o, hara naa suumayee, wontay suumayee. Bona, sellataa ka hooraa ɗon korka kaffaara, sellaa ka anniyiɗaa ɗon yoɓugol korka wokka goo, sellataa ka anniyiɗaa naafugol e nder suumayee o. O wi'i kamɓe, ɗun ɗon yani ko automatique, waɗana e hoore mum. Kono ɗon kadi wonaa. Ɓe yeddondiri kadi fahin ka korka farilla ɗon, si tawi woni ñande sikke, woni en anndu weeti, on tigi ñaamaali. Wonaa e 10 heures, o anniyanoke hoorugol ɓay o anndaa ndu aray. Anniyata koye gol, si tawi ndu ari, haray mi anndi ko kayri mo ene hoorude, si tawi ndu araali, ko naafugol, en janngino ɗum ɓaawo. Jooni noon wonaa e 10 heures, o ñaamaali, o yaraali, o waɗaali hay huunde ko bonata korka, tun o anndoya wonde jaka lewru ndu arno hanki. O fiɓa ɗon anniyo inna, jooni mi anni ke hoorugol ngal ñallal ɗo fii suumayee on. Yarni ngal ñallal ɗo, o hoori ngal, o gayni. Ɗum no gaynay mo haa ɓe o yoɓoya ngal. Ɗo kadi no yeddura. Imam Ahmad no jogii riwaaya wonde hara ngal ɗo yoni. Mi kala ko fiɓiri anniya on ko ñalawma. Kono ɓay weeti, o ñaamaali, o yaraali. Tawoyde jaka ñallal ngal ko ngal ko suumayee ni. O fiɓoyno anniya ɗon no yona. Kono jumhur en inni o hooray ngal, kono o yoɓoyay ngal kadi. Ɗum ɗo ka korka farilla. Ka korka naafugol, korka naafugol ngol, Imam Malik no wi'i kañum korka naafiilo, no addir ɗo ni, korka naafiilo ko be anniyoɗaa jemma, wonde a hooray ka ñalla. On jooni alkamisa e tene, a woy hooru. A yejjiti hannde, weetay hannde, masalan ko alkamisa. Wonoya noon haa e 7 heures, ene hannde de ko honɗum? Hannde ko alkamisa. I, la ilaha illallah. Min a sikki hannde ko alarba. E ɓe. Iɗa wowno aɗa ina, awa jooni, mi fiɓi anniya e ɓorɗo, mi hooray ñallal ngal. Imam Malik wi ngal ɗon korka sella. Waɗi a waalodaali anniya on. Imam Ahmad e Imam Shafi'i, ahlul hadith, ɓe wi no sella. Sella, ko korka naafiilo ka anniyoɗaa hoorugol ngol hara ko ñalawma. Ɓay tun weeti a waɗaali ko bonata korka few. Hay si woni haa e 12 heures. Ko ɗon fiɓoyɗa anniya. No waawi jooni wona haa e 9 heures, 10 heures, taa ko ittire kooje alaa few. Nanda ay kono on ittirɗo kooje ɗon, he, hannde ɓe juɗaano bireedi. Yo, hay fusti alaa, hay futti, hay huunde. Jooni aɗa yo hoor nani. Oho, on ti kontina, on fiɓa ɗon anniya hoorugol ngol, ɓe inni haray ko ɗon no selli. Dalil maɓɓe o, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ñande goo ari, o lanndi ɓeynguure makko nde, ene ko ittirte ko ene woodi? Ɓe inni alaa, fus alaa ka suudu ɗo hannde. Hay fus. Huunde ko ñaametee ɗo alaa. Subhanallah. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam, ɓurɗo moƴƴude e ɓiɓɓe Adama ɓen fof, aray tawa ko ittiree kooje alaa ka suudu makko. Alaa ko ittiree kooje, hii, o inni, idan ana sa'im. Min, yo mi hoor, mi hoora. O fiɓi ɗon anni e hoorugol, o kontini o hoori. Ɓe wi ɗum ɗo holli wonde korka naafe no anniyorani ñalawma. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude. Ɗum ɗo ko nassun fi mahalli nisa. Ɗum ɗo woni ƴiyal netti netti ka yeddondiraa ɗon. Si tawi o hadis to o selli, no yeddondiraa sellugol makko, fi kala karama ko buy no sellini mo. La siyama liman lam yubayyiti siyama min al-layl. Korka alana mo waalodaali e anniye korka. So wi hadis o no selli, o selli. Kono on ɗon jooni ƴetten mo naɓiren e korka farilla. O ɗo hadis ɗo, ka Nelaaɗo makki jooni, awa miɗo, awa jooni mi hooray, ko ñalorma, ɗum ɗo holli korka naafe. Fiyota en e buɓɓor haala Nelaaɗo kan, haala Nelaaɗo kadi. Maanaa wota en waɗ haala Nelaaɗo kan no luutondiri, no buɓɓondiri, no raɗondiri. So en naɓiri ɗum ɗa ko ka farilla, en naɓiri ɗum ɗa ka sunna, en golliri hadisaaji ɗi, ko ɗum wiyetee aljamu. Aljamu in amkana fa huwa awla. Ko ɗum noon woni ko ɓuri sellude ko. Ko woni, haray baraaji ɗin ɗuytoto. Ke ko ɗe leereeji feƴƴuɗi ɗin, ma minitaaji feƴƴuɗi ɗin, ado anniyaade, Ɗin no mo alaa njoddi mum. Yani o heɓataa baraaji ñallal ngal fow. Ko ɓorde ka o fuɗɗi annii ɗon wonde ɗo, ɗo heɓi kiikiiɗe. Ɗo e naange mutude, ɗo mi annii ke hoorugol. Ko ɓe ton non o yoɓata, ɗo yoɓetee. Eyi, en janngi hadis on, nan maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Kono non o heɓay baraaji ɗum ɗon. O wi, ko ɗum o wi, kono kam Maalikankooɓe wi, "Sawa'an foti non kana, ay kana sawmu fardan ko korka farilla, aw nafla ma korka naafiɗo." O wi, "Wan niyyatul wahidatu, anniye gooto, kafiyatun no yona, fi kulli sawmin kala korka, yajibu tatabu'uhu, tawa no waɗɗi jokkindirgol korka kan." Kala korka jokkindirteeka, anniye gooto no gaynana ka. O addi misal on, o wi ka siyami Ramadan, wano hoorugol suumaye. Suumaye, lewru mum fof, on tigi jokkindir korka kan. Sinaara ko nganto heɓii mo, o wiyata jooni mi hooro hannde, mi acca janngo, mi hoora faɗɗi janngo, mi acca faɗɗi janngo. So anniyike ñande aranere nde, jemma arano on, ɓay lewru ndu yi'aama. O anniyike on hoore suumaye on fuu. On no anniye tun, no gaynana mo hay si jemmaaji goo o heyɗintinnaali anniye on. Kono ko ɓuri moƴƴude, ko jemma be jemma on tigi heyɗintinna anniye on. Ɓay ñaamugol yara lombike hakkunde ngal ñallal ɗo e ñallal janngowal ngal. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. O inni, "Wa siyami kaffarati zihari," maa ɗum wano hoorugol kaffaara nanndingol. Mo nanndini ɓeyngu muɗum, e mo harmuɗo e muɗum haa pooma, ka Maalikiyankooɓe ɓen e Hanafiyankooɓe ɓen. Mo nanndini ɓeyngu muɗum, e tawata on ɗon sonnaajo dagantaako mo ka o jomba mo aduna. No yumma on tigi, ɓiɗɗo makko debbo, yaaya makko, neene makko to soko, banndiraawo makko, ɓiɗɗo banndiraawo makko, ma ɓiɗɗo koto makko, ɓen on ɓe tawata, ma esiraaɓe makko, ma pati makko, ɓe tawata gassa, o gassa ɓe jombude aduna. O wi o watti ɓeyngu makko ɓen ɗon, ma keeci ɓeyngu makko ɗin no wayi o keeci ɓen ɗon. Haray no waɗɗi mo kaffaara, kaffaara ardindiraaɗo, naa suɓagol. Si o mari rinɗinteeɗo, no waɗɗi mo yo rinɗin. Si o mara, haray ko yo horu lebbi ɗiɗi jokkindira ɗi. Si ko nayeejo mo waawata horugol suumaye, ma nawnuɗo, mo tanƴinaaka ndikkay, taƴaara ndikkugol few, ko ɓee ɗoo ɗiɗo wi'i ɗum, hara ɓee ɗoo ko ɓe ñammi miskiiɓe 60. Kan korka ɗon wi'aaka yonti horu lebbi ɗiɗi, o jokkindira ɗi. So anniike ñande fuɗɗoore nden, awa mi anniike horugol ɗii lebbi ɗiɗi ɗoo, fii ko mi nanndini ɓeyngu an e yumma makko kon. On anniye gooto ɗo no gayna, hay so o fillitaaki anniye on, hannde kadi haa tuma lebbi ɗiɗi gasi. Ko waɗi ko korka jokkindirgol kon no waɗɗi. O wal qatli, ma hara ko korka kaffaara warngo. Mo wari goɗɗo e hoore kawral, haray no waɗɗii mo waɗugol kaffaara, ɗum ko haqqe Allah on. No waɗɗii mo jonnugol siɓɓe waraaɗo on diya, ɗum ko haqqe maɓɓe, si ɓe muññike haray o yaafaama. Kono kaffaara on, ɗo non kaffaara on ko piiji ɗiɗi, ɗin kadi ko ardindiraaɗi. Ko rinɗingol, si o mari rinɗinteeɗo, obligatoire ko yo rinɗin. So o maraano rinɗinteeɗo, o mara coggu kadi ko soodira rinɗinteeɗo, ɗum haray ko e hoore lebbi ɗiɗi o jokkindira ɗi. No ari ɗon ka nassu Qur'an. Kan ɗon korka kadi, so o anniike ka fuɗɗoode, miɗo annii ɗo hoorugol ɗiɗo lebbi ɗiɗi fii ko o mo mi warnoo. On anniye gooto ɗon o gayna. O wi'i, "Wan nadri alladhi awjabahu al-mukallafu ala nafsihi." Ko non korka fodoore. Ko korka ka tawata waɗɗini hellifaaɗo on e hoore makko. O anndi ɗiɗa kaffa, ɗiɗa korkaaji, korka suumaye, na an fawi ɗum hoore ma, walla fawma. Kono fodoore, ko e waawi fawde hoore ma, kono inna mi fodi Allah, mi hooranay mo balɗe 10. Fii yo weltano. Sa fuɗɗoyke ɗen ɗon balɗe, a anniike ka fuɗɗoode, gasi, awa, miɗo hoora non ɗe balɗe 10 ɗe mi foduno Allah. On annuye gooto ɗon no gayna haa to balɗe 10 ɗen gasi. Nden fodoore ɗon foti ko fodoore ni tun, ko ɗum ɗon moƴƴi, hara yowaaki e hoore charte. Ma ko yowaade e hoore charte, charte on waɗi. Si ɓiɗɗo an on heɓi visa naatoyi Amérique. O noddi lan, o inni, "Allo?" Inni, "Konto wonɗa?" "Miɗo New York." "Yo, a naati, a heɓaali problème ni." "Si ɗum ɗo waɗi, mi hornay Allah lewru. Hornay Allah raaji mi fof." Allah waɗi o naatoyi. Fodirgol Allah noon no aña. Almaaki ko neɗɗo guddo tun, moƴƴere heɓorta e juuɗe mum ngol laawol. Ani no wayi ko yawagol Allah. Si a waɗani lan, min kadi mi waɗante. Na no haani. Kono, haɗe ɗe hatta waɗde. Si on tigi o fodiri noon, Allah waɗani mo noon ko o fodi ko, o waɗi charte ko, haray waɗɗike mo hunnugol ko fodoo nden. Ɗo kadi, haray so annoyi ka fuɗɗoode raaji ɓe, awa Allah ɓay, mi fodano wonde si ɓiɗɗo am o naatoyi, mi hooray raaji mi fof. Allah waɗi o naatoyi. Awa haray no hannde ko go'o raaji mi. Ndu wi'aama, janngo wonay go'o, mi annii ka hoorugol ndu fof. Wi kan on ɗon anniye gooto, gaynay, ɓay ko korka jokkindirtee ka. Jooni noon, ɗiɗo korkaaji tati, korka suumaya, korka kaffaara, woni ko kaffaara wargol, woni ko kaffaara nanndingol, korka fodoore. Si aroyi, taƴondiroyi sabu nganto. Wano suumaya o, on tigi o nawnoyi. Tawi nawnaare nde yaarata e korka, o taƴi. Nde himo fuɗɗitoo ɗon, obligatoire ko be o fuɗɗito e annuye keso. So o annuye to taƴi. Yoni ko ɓoggol goo wona e tokkeede ɗon. Ko be ɗon ɗon arda e annuye. Maa ko sonnaajo o yi'i ƴiiƴam farilla. O taƴi korka kan. O laaɓi ɗon ko be o fuɗɗito e annuye. Maa ko seteejo. O setike, o taƴiri sabu seteyaagal. O hewtoyi ka o yaata ɗon, maa o arti. Si mo fuɗɗitaade noon, korka kan ɗon kadi ko be o anniyo. Bi maanaa si goɗɗum ella taƴoyi korka jokkindirteeka kan, nde himo fuɗɗitoyo, o e annuye to on ɗon expiri, on ɗon boni, jooni ko yo fuɗɗitoyo e annuye goɗɗo goo. O wi, "Wa amma siyamul masrudu," amma korka wona ka e jokkindirede tun, on tino anni tun, no, miɗo hoorde tun, jokkindira, haa ka Allah, haa ka mi ronkoyi wo. Miɗo anni hoorangol Allah. Balɗe jelu, haa ka mi ronki wo. Miɗo jokkude, haa ka mi ronki wo. Ɗum siyamu masrud. Ti hoora balɗe ɗiɗi, balɗe tati, balɗe nayi, balɗe joyi, ɗum gasa yontere. Kaa ɗo, ñande o, ñande o waalodo e annuye. Ko waɗi, no, mo waawi taƴude nde o faalaa o. Ɓay tun mo waawi taƴude nde o faalaa o, hara ñande be ñande annuye mum on ko feere. O wi, "Wal yawmul muayyanu," ko noon kadi ñalawma toɗɗaaɗo on. O wi, ɗiɗo ɗiɗi, "fala budda min at-tabyiti fihi kulla laylatin," feere alaa e waaldugol e annuye on, e fii ka korka ɗon, jemma o jemma. Wano tenen e alkamisa, ko ñalawma toɗɗaaɗo, maa ɗum ñande Arafa, maa Ashura, ni 10 jombente. Ɗen ɗon fof ñalawmaaji toɗɗaaɗi ɗin, wiyaa ɗum ɗo ko sunna hoorugol ngal ñallal ɗo, ɗum ɗon on tigi waaloda e annuye. Korka, en wii noon, so on tini jokkindirde, mi hoora ɗo haa ka Allah taaginani mi o, ɗum noon jemma, be jemma on tigi o anniyoto. Ko waɗi ñallal be humondira e ngal. Yoni tenen o, e alkamisa o humondira, on tino waawi hoorugol tenen, o ronka hoorugol e alkamisa. Mo waawi hoorugol e alkamisa, o ronka hoorugol e tenen. En antinay ɗon woɓɓe no heewa lanndeede. Woɓɓe goo no waɗi fatuwa wonde si a fuɗɗike hoorugol tenen e alkamisa, haray a heɓii muraadu. Naa ya taƴu few ngurndan maaɗa. Naa goonga. Ɗa waawi hoorugol tenen e alkamisa, nde yontere ɗo, yontere aron nden fowtuɗaa. Ko naafiiɗo. Kono faalɗaa baraji. Naawi de, si a fuɗɗike haray ko ya jokku ngurndan maaɗa fof. Idan, O wi kon ɗee ɗoo balɗe ka tawata on tigi no waawi hoorude, no waawi ronkude hoorude, haray ko yo on tigi waalude e annuye on jemma bee jemma. Wa min shuruti sihhati sawmi, no jeyaa e shartiiji sellugol korka kan, annaqa'u, laaɓugol, min damil haydi, immorde e ƴiiƴan fiilayeeru, wan nifaasi, e ƴiiƴan ɓesungol, ƴiiƴan jibingol. Ɗum ɗoo ko mawaani. Yani si korka kan sellay, ko bee ko bonnata korka kan hara aldaa e mum. Si a hiɓɓindiri huunde e ko bonnata nde ko, marsataa. Jooni, si tawii sonnaajo himo hoori, e nder ñallal ngal ƴiiƴan fiilayeeru ari e makko, haray korka kan boni aslan. Idan, maadaama si ƴiiƴan ɗan ari e nder korka kan, bonnay korka kan, idan sellataa ka on tigi anniyo korka kan e nder ƴiiƴan ɗan. Si ko ƴiiƴan ɗan ari bon, tawi korka kan bonnay, awa si ko korka kan kadi ari tawi ƴiiƴan ɗan, haray ko ɗon min baabi awla bongol ngol. Ida kana yabtulu istimraran, fal butlan ibtidaan min baabi awla. Ɓay wonde en yusmahu fil istimrar ma la yusmahu fil ibtida. Ɓay wonde piiji goo, si ka fuɗɗagol ina ɗum, kono si tawi ɓen, ɓay ko ɓuuɓata ko yooɗi, ko jooni awa tertoɗen. Maanaa ƴiiƴan fiilayeeru e ƴiiƴan jibingol ngol, ɗan ɗoo, ɗan bonnay korka si ɗan ari ɗan tawi korka. Idan si hiɗan ɗon, korka arataa tawa ɗon. Sellataa haray ka on tigi anniyo ɗo hoorugol, himo wonde ƴiiƴan ɗan. Fa in inqata'a damul haydi wan nifaasi qabla al fajri, walaw bi lahzatin, wajaba alayha sawmu dhalika al yawmi. Si ƴiiƴan fiilayeeru ngun, maa ƴiiƴan jibingol ngol, taƴi e sonnaajo on, ado fajiri ndin feerude, o laaɓii ɗan acciti arde fes, o waɗi kottolun, ko ton o tawi alaa ɗan, ƴiiƴan ɗan alaa yaltude fes, woni ko ƴiiƴan fiilayeeru, woni ko ƴiiƴan jibingol, ado fajiri ndin feerude, walaw bi lahzatin, hay si ko leƴƴannde, hay si ko nder miniti 5. O laaɓu, ɗan accu yaltude minti 5 tun, ɓe inni, "As-salatu khayrun minan nawm." Haray wajaba alayha, waɗɗike o sonnaajo ɗoo, sawmu dhalika al-yawmi, hoorugol ngal ñallal ɗon. Fii kala nde himo looto, ko ɓaawo fajiri ndin feeri, o looti. Bi maana fajiri ndin feeru tawi o aldaa e ƴiiƴan, kono o lootaaki e janaaba on. O lootaaki ko haani lootaade kon, mo ƴiiƴan taƴi e muuɗum, gasi ella alaa, yo o looto. Hay si no o lootoyagol, jooni ƴiiƴan nan taƴi, wi'en fewndo ɗoo ko fajiri ndin feerata, innen ko 5 heures 55, e misal, 5 heures 50. 5 heures 45, ƴiiƴan nan acciti arde. Woni o laaɓi, woni 6 heures 50, 5 heures 50, ɓe noddini min as-salatu khayrun minan nawm. Kono hari, ado ɓe noddinde 5 minutes, ƴiiƴan nan acciti arde. O woni haa 6 heures, o woni haa 7 heures, inne. Non o looti, o juuli subaka. Ɗoo, yo konti hoorugol ngol. Ko woni tun, ka ƴiiƴan ɗan taƴi ɗon, o anndi ɗan taƴi, ko yo fiɓu ɗon anniye wonde, aha, awa, ɓay alhamdulillahi. Allah waɗi ƴiiƴan ɗan taƴi, ɓe wi'a as-salatu khayrun minan nawm, janngo mi hooray. Fiɓa ɗon. Kono o timitamanno, o ronka lootaade haa fajiri ndin feera wona ɗon seeɗa. Woni seeɗa ari e nder ñallal ngal, ɓay ka fajiri ndin feeri, hara ñallal ngal naati. Ari e ñallal ngal ɗon seeɗa, mo wondi e batte ƴiiƴan ɗan, mi maana o lootanaaki ƴiiƴan ɗan. Hatta yo looto, o juula subaka on, o kontina korka makko kan. Amma si ƴiiƴan ɗan taƴugol ko hari ɓe inni as-salatu khayrun minan nawm. Ɗo haray, ngal ñallal ɗon, ngal ɗon o yoɓay ngal. Yarli mo sella ka o kontina o ñaama ngal. Ɓay ko e nder ñallal ngal o laaɓi. Seeɗa e ñallal ngal tawdu mo ƴiiƴan. Ɓay kun seeɗa hon ɗon boni, korka kañum, ñallal ngal seeɗa moƴƴata, seeɗa bona. Si boni haray fof boni. Kono yarli fii kala ñallal ngal boni, jooni ko yo hooru ngal fii teddingol suumayee on, kono o yoɓoyay ngal. Ka o woy ɓay ko sabu nganto ngo sharia newni, yo o taƴu ko ɗum bonni korka makko kan, yo o konti ñaamugol. No yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen, konngu ɗiɗi fotay. Ɗum ɗo, kala mo nganto muuɗum iwi ka hakkunde ñalla, yalli o hooray ka o continue taƴugol ngol. Jooni, ƴiiƴan no wonduno e makko haa e fana, o laaɓi. Hakkon ɗon e naange mutugol. O hooray ka o ñaama. Ko nawnunooɗo, o nikki ka fana. Jooni o waawi hooru. O continue hoorugol ka, o continue ñaamugol. Ko seteejo, o hewtiti e fana. O ñaamay, continue ñaamugol, o ɓayi mo taƴunoo, ka ko yo hooru. Wano non non, wano non non. Konngol ɗiɗi fotay. Goɗɗo goy ñoo, na yo ñaam fes, si ko wi ko sabu ko newno yo ñaamu ko ɗum ɗon iwi. Jooni heddike, ber ko lutti ɗon ko yo hooru, ɓay ko ñallal ngal ko suumay. Ko ɓeyno ko woy. Ko sharia newni yo taƴu, o taƴi jooni non, kon ko lutti ɗon e ñallal ngal kon, ɗum ɗon ko be o yoɓa ngal ñallal non. Jooni, yo konti. Ko ɗo ɓe innata, ɓe waɗa lugzu fiqhi, junnitti ka fiqhu ɓen ene, ko honde aade yiidata e ɓeyngu muɗum, ñalorma suumaye teɗɗan. O feeta, o faaya, haqqille makko bona. O doolaaka. Ɓe yiida ɗon ndaɗɗudi haa moƴƴa. Tawa huunde fawaaki ɓe. Junnitti ko jiɓi liɓi. Ɓe wiyay ko on tigi o iwta seteyaagal voyage, hewta ñalorma, tawa himo taƴuno. Ko Dubai o iwri, donc o taƴuno, o hewti ɗo noon e 13 heures. Gono cippike. O hewta o tawa ɓeyngu makko no wonduno e ƴiiƴam fiilayru, no laaɓi, wa e 12 heures. Mo looti haa laaɓi. Kanko ari o ittuno kooƴe. O yaganke ittuno kooƴe ka avion. O ara ɓe jaɓɓondira. Ɓe hunta haaju haa feewa. Ɗo, eɗen ƴetti konngol wonde no dagi ka on tigi kontina taƴugol ngol, ɓay o taƴiri sabu huunde e sharia newni, huunde fawaaki ɗo. Naam, kono taɓan no annda ngal ñallal ɗon ko yoɓeteengal. O wi, "Walaw lam taghtasil", hay so o lootaaki kanko o sonnaajo mo ƴiiƴan taƴi e muuɗum, ƴiiƴan fiilayru ma ƴiiƴan jibingol, ado fajiri ni feerude, hay so juutaali. Kono o lootaaki illa ba'dal fajri, sina ɓaawo fajiri ni feerugol. O wi, "Wa tu'adu niyyatu", anniya on no fillitee, "iza inqata'a tatabu'u", si tawi jokkindirgol ngol taƴi. Ko wi'de kon naane taƴiri bil maradi, wano nawnaare, wal haydi ma fiilayru, wan nifaasi ma jibingol. Wa shibhi dhalika, ko nande ɗum ɗo. Wa min shuruti sihhati sawmi, no jeyaa e shartiji sellugol korka, al aqlu, haqqille. Faman la aqla lahu, mo mara haqqille, kal majnuni, wano feetuɗo, wal mughma alayhi, e faɗɗaaɗo, la yasihhu minhu sawmu, sellata e makko korka kan, fi tilka al halati, on alhaali ɗon, himo feeti, himo hoori, korka jaɓataake, himo faɗɗa, himo hoori, korka jaɓataake. O wi, wa yajibu alal majnuni, no waɗɗii noon feetuɗo on, ida aada ilayhi aqluhu, si haqqille makko ɗen artii, walaw ba'da sinina, hay si ko ɓaawo duuɓi, kasiratin, ɗuuɗuɗi, no waɗɗii mo an yaqdiya, nde o yoɓata ma fatahu, ko feƴƴirnoo mo kon, mina sawmi, immorde e korka, fi haali jununihi, e alhaali feetere makko nden fewndo ko o feeti. Ko ɗum ɗo madhabu on yaari, kono naa ɗum ko selli. Ko selli ko neɗɗo on fewndo ka o feeti ɗon. Woni o feetu e nder suumaye on e nder balɗe. Nden balɗe 10 arane ɗen ka suumaye tawi mo feeti. Ñande 11, Allah ndikkini mo fes. O hoori ɗen balɗe 20 luttuɗe ɗon. Ɗe balɗe 10 ɗe suumaye tawdi mo e feetere, o yoɓay ɗe, madhabu on inni o yoɓay ɗe, o yoɓata. Ma ara o feeto nder duuɓi, duuɓi 5, 6 fof mo feeti. Suumaye ara tawa mo feeti, acca mo feeti, ara tawa mo feeti, acca mo feeti. Duuɓi 5, suumayeeji 5, o ndikkoya noon fes. E kaari ara ko feeto, kono alhamdulillah jooni, e on jooni. Hay heɓuɗa ɓuri ko ɗuuɗi o halfin mo, alaa problème. Ko selli kon, o yoɓata fes. Sabu honɗum? Mi wi, al aqlu manatu taklif. Ko haqqille ɗen woni yamirooje ɗen, ko ka hoore haqqille ɗo yowoto. Si haqqille alaa, hara yamiroore alaa ka wona. Miran alaa. Taw Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Rufi al qalam an thalathatin." Wonde, "Anin na'imi hatta yastayqiza, wa anil majnuni hatta yafiqa, wa anis sabiyi hatta yahtalima." O nanngitirtaake fes. Kanko wo faɗɗaaɗo on. Wa misluhu al mughma alayhi. O wi o sifa makko o feetor ɗo kadi faɗɗaaɗo on. Ida afaqa, si o ɗiwtoyi, kanko kadi, so on tigi no waawi faɗɗe, wona koman balɗe ɗiɗi. Imo e koman. Oɗo kadi kanko no o yaari non, wonde o yoɓay ɗen balɗe ɗiɗi ɗon, si ko e nder suumaye, o faɗɗaama balɗe ɗiɗi, ma ñallal ngal fof, ma feccere ñallal ngal, haray ko yo yoɓ. Kono ko selli kon, si o faɗɗaama ñallal ngal fof, haray o yoɓataa ngal. Si tawi noon ko seeɗa e ñallal ngal o faɗɗaa, o ɗiwtoyi e seeɗa, ndaarete si tawi ko o faɗɗaa ɗon kon, e huunde ko bonata korka heɓaali mo, tawi nde o anniinoke, faɗɗere nden ko nder ñallal ngal heɓi mo. Haqqille makko ɗen boni, o faɗɗaa, wa leere, leere ɗiɗi, leere tati, Allah waɗi haqqille ɗen arti. Woɓɓe kippunoo, woɓɓe ɓe ñamminaali mo, ɓe yarnaali mo, ɓe waɗnaali mo, hay huunde ko bonnata korka kan, ko selli kon ngal ñallal ɗon ngal bonaali. Ngal ñallal ɗon haray ngal bonaali. Wa min shuruti sihhati sawmi tarkul jima'i wal akli wal shurbi. No jeyaa e shartiiji sellugol korka kan, accugol renndugol e sonnaajo mun ñalorma suumaye, ñalorma korka kan. Wal akli, accugol ñaamugol, wal shurbi, accugol yargol. Sabu na ɗii ɗoo ko bonnooji korka. Ko wi'ɗen kon naane, so on tigi korka si moƴƴay, o pottinay ko bonnata korka kan ka korka. Yiidugol e sonnaajo muɗum ñalorma, wonta ka fajiri feeri, ɗon e naange mutude, ma ñaamugol, ma yargol, ɗum ɗo, so on tigi o hoori, o accay ɗum ɗo. So o accaali ɗum ɗo, so waɗi goɗɗum e ɗum ɗo, hara korka kan boni. Faman fa'ala fi nahari Ramadan, mo waɗi e nder ñalawma suumaye o, min dhalika, e ɗum ɗo, imma yiidugol e sonnaajo mum renda, ma ñaamugol, ma yargol, muta'ammidan, hara o tewi, min ghayri ta'wilin qaribin, ko aldaa e ta'wilu firo ɓattiiɗo, ko aldaa e faamu gasoowo, tawa no ƴettoo seeɗa. Wala jahli, wonaa majjere, fa alayhi al-qada'u, no fawii mo yoɓugol wal kaffaratu e waɗugol kaffaara. Honɗum ta'wilu qarib? Ta'wilu qarib, jooni, so en ƴettii jooni, on tigi, wano wi'irɗen jooni ni, on tigi o arta, ko seteejo. Tawa sonnaajo makko on, o ina ɓayi. Min, d'ailleurs, ko mi taƴuɗo. O yana e sonnaajo makko on. Hara sonnaajo makko kañum no hoori. O hunta haaju makko. Jooni ɗo, ta'wilu qarib. Kanko mo sikkude, ɓay tun kanko on gorko on, ko kanko sonnaajo makko. Kanko, korka fawaaki mo fen ɗon, puisque ko seteejo ɗon himo taƴi, d'ailleurs. O faama ɗon wonde, awa ɓay ko sonnaajo makko, Nelaaɗo no maaki si gorko noddi ɓeyngu muɗum e ndaɗɗudi, o nootaaki, malaa'ikaaɓe huɗay mo, awa d'ailleurs, kanko mo sikka ɗum ko fewndo o fewndo, o ara tun, o yana e makko ɗon, ɓe hunta haaju. Ɗo haray, kaffaara fawaaki sonnaajo on. Fii on ɗum ko ta'wiil on, ko wi'ugol, "Ah, si ko moodi ma noddii ma e ndaɗɗudi, a nootike, ko kam, min miɗo sikkude haray, ɓay haray ko kamɓe wi'i, kamɓe noddimmi ga ndaɗɗudi." Ta'wiil. Ko non kanko o faami. Fii kala ko faamu khata, kono yani no waawi ka faamora non. Ɗum woni ta'wiilu qarib. Ko ta'wiilu ba'id ko tawata firiraa ko tawata yimɓe fof ine, "Aha, hay gooto kañum naa non faamirta." Ɗum haray ko ta'wiilu ba'id. Si ko wano ɗo, haray korka kan bonay, kono kaffaara fawaaki. Ko wano non, jooni, so on tigi ƴetti e madhabuuji goɗɗi goo, wonde, masalan, Mo yiidi e sonnaajo mum ɓaawo fajiri ndin feerugol, kono o anndaa hari fajiri feeri. Ɗo kaffara fawaaki mo. E madhabuuji goɗɗi goo no wi'a haray no waɗɗi mo yoɓugol ngal ñalla. Madhabuuji goɗɗi goo wi'i waɗɗaaki yoɓugol ngal ñalla. Ko ɗum wiyetee won ta'wilul qarib. Bi maana no waawi faamorde non. Sabu imma ko konngol lo'ungol no wi'i ɗum, maa ɗum on ɗo kanko haqqille makko nden ko non yaari, no o ƴettu dalilji goɗɗi goo, kono ɗin non naatelen ɗo ɗi yaari, ɗi tindinta. Kono kanko o sikki hiɗi no yaara non kadi. O wi'i si ko ɗum ɗo, si ko ɗum defi mo ñaamugol maa defi mo yargol, aray kaffara fawaaki mo. Wano jooni, no jeyaa e ta'wilul qarib, on tigi yeggita, o yara on koka, ta koka, addi ɗon koka, ma ataaya, adde ɗon ataaya, o yara. Wen, ustaas en, mo anndaande ko suumaye, ye. Daari ko mi geni. Ɓay na, kono jooni, an, ɓay fuɗɗike, jooni mi yi'aama ɗa futti. Jooni o, jogitagol ɗon no waɗɗii mo. Kono o inna, kanko annda, o inna, ɓay on tigi jaka, on tigi gorko kam boni, jooni on tigi ɗuman. O yaha, o ñaama, o yaha, o yiida e sonna makko. Masalan, ɗum ɗo ko ta'wilul qarib. Ɗum ɗo haray kaffara fawaaki mo. Tawa ñalla ngal no waɗɗii mo yoɓugol ngal, kono kaffara fawaaki mo. O hiɓɓindiri ɗo, ɗii ɗo tati non, o wi'i, so on tigi waɗi e hoore tembete, hara na ta'wilul qarib o waɗiri, no waɗɗii mo kaffara. Aranun ɗum ko fottaaɗo. Yiidugol e sonnaajo mum, e nder ñalawma suumayee, hoore tembete, na doolegol, ɗum ɗo umma on fof no fotte noon nde haray ñallal ngal ɗon boni, no waɗɗii mo yoɓugol ngal, no waɗɗii mo kadi kaffara. Sabu goɗɗo goo ariino, imo duppita sukunu makko ɗum, mo nanga sukunu mo duppita mo inna, "Mi halkike, halaktu, halaktu ya Rasulallah, mi halkike, mi halkike. Feere am boni, woyyan yooyi." Ma ɗon halkuma. O wi, "Mi yani e ɓeyngu am, ñalawma suumayee teɗɗam, mi geri ko mi faala." Maaki, "Hiɗa mari daande ko rinɗina?" O wi, "Daande, mi mara daande sina nde daande am." Laaɗo maaki, "A, hiɗa waawi hoorugol lebbi ɗi jokkindira kaffara on?" O wi, "Nelaaɗo, ko honɗum defimmi ɗum ɗo? Hay suumayee mi waawaali muññaade ɓeyngu am, ko lebbi ɗi mi waawata wonde ara." Laaɗo maaki, "Hiɗa mari ko ñammina miskinɓe 60?" O wi, "Miskinɓe?" O wi, "Madina ɗo, funnaange saare nde, hirnaange saare nde, alaa ɗo suudu tawata yimɓe muɗum ko miskinɓe hewti suudu am." Laaɗo jalli, haa, machallah. Aɗa fanki, o jooɗi. O jooɗi, woni seeɗa, goɗɗo addi ɗum basagaare tamaro. Basagaare tamaro. Hino ɗo, aray ko jooni noon miskinɓe ɓe. O ndaari, o ni ari. O ƴetti nde basagaare tamaro ɗo, waɗa sadaka, ñammina miskinɓe 60. Yona. O wi, "Mi yeetike ma. Funnaange saare nden, hirnaange saare nden ɗo, ma bayna laabatayha ahlu baytin afqar min bayti. Mi yeetike ma ɗo, hay gooto alaa to miskiino ɓurimmi. Mi jonji etta mi miskiino. Mi jonnoya mo mi ɓuri wonde miskiino." Laaɗo jali, o maaki, "Awa, ñammina ɓeynguure ma." Shaahidu on e hadiis on ko wonde no waɗɗi on tigi kaffara. Ɗum ɗo ko kay rendiigu. Ɗum ɗo ko nas. Jooni noon, mo tewike ñaami, ma tewike yari, oo ɗo kadi hara ñaawoore mum nden no wayi wa tewiɗo yiide sonnaajo muɗum. Ɗo no yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen, almaami ɓen nayo, ɓe waɗi pecciri ɗi fotee. Imam Malik e Abu Hanifa woni sengo, ɓe inni no waɗɗi. Ko gooto. Oɗa bonniri korka kan yiidugol e sonnaajo mum, ɓay ko ɗum o jogii haa jooni. Oɗa bonniri korka kan ñaamugol, ɓay ko ɗum o jogii haa jooni. Oɗa bonniri korka kan yargol, ɓay ko ɗum o faala. No foti tan. Fof ko intihaaku li hurmati shahr. Ɓe inni kala ko on tigi tewori pas taƴiri suumayee, haray no waawi tawi ko yiidugol e sonnaajo muɗum, no waɗɗii mo kaffaara. Imam Malik e Abu Hanifa wi ɗum ɗo, qiyaasa. Ka hadisaaji fii ñaamugol yara, tembete pas wonde ɗum no waɗɗina kafaara, hadisaaji ɗin wowlaali. O wowli ko fii yiidugol e sonnaajo mum. Kono ella on ko gootum, ko bonnugol, ko yawagol suumayee. Imam Shafi'i, Imam Ahmad e zahiriyankooɓe ɓen no yaari wonde haray o bonii needi, o heɓii bakkaat. O bonni ñallal ngal, no waɗɗi mo yoɓugol ngal ñallal, kono kafaara waɗɗaaki mo. E kafaaraaji ɗin, e huduuduuji ɗin, ɗum tabintinirtaake qiyaas e eɓɓugol. Ɗum ɗo e ɗum ɗo no nanndi, ɓay ɗum ɗo no ɗo, ɗum ɗo kadi yo watte mo. Ɓe anndi ka foccugol, ɗum ɗon na sama kala foccirta goɗɗo, ani kon kafaara ko konti yaggingol. Ɓe inni kamɓe ɓe ɗum ɗum tabintinirtaake qiyaas. Ɓe inni qiyaas on en biru ka article on waɗa ɗum, ka wi'a ɗon ko yiidugol e sonnaajo mum ko belɗon pet. To oɗo yo tuubu, tewiɗo pas ñaami suumayee ñallal ngal, ma yari e nder ñallal suumayee tembete pas, oɗo ko waɗɗii mo ko tuubugol toro Allah yaafuyee ni, sako wannoo ko yoɓa ngal ñallal ɗon, kono kafaara fawaaki mo. Si en ƴetti qiyaas on, ko Imam Malik e Abu Hanifa wi kon ko ɗum ɗon. Ɗo, zahiriyankooɓe ɓen en jaɓanii ɓe, ɓay kamɓe aslan ɓe jaɓaa qiyaas. Kono Imam Ahmad, Imam Shafi'i, ɗo mi anndaa ko honno ɓe yaarata, ɓay kamɓe ɓe jaɓi qiyaas. Ƴetta ɓe waɗa qiyaas e nokkeeli goo, ɓe ara nokkeeli goo ɓe inna men wattaa ɗo qiyaas. Ɗa meɗen jaɓi, ɗa men jaɓa. Ko imma ƴetta qiyaas fes, ka tawata qiyaas on non waɗoowo fof ko waɗa. Ma saloɗaa few, waɗa ko zahiriyankooɓe waɗi kon, yana e problème. Ɗo, ko woni jiccinde ko, ko wonde mo tewike ñaami, ma tewike yari, no fawii mo, ko fawii kon tewiiɗo yiide e sonnaajo muɗum. O wi, amma si tawi ko majjere, si ko majjere, haray, ani mo annda, mo jaɓana. Kono majjere honde? Ani koye goɗɗum menen men janngaali, ko ɗum wasi on tigi yani ɓen mun ɗo men, men annda ɗum no hara. Si ko jibinaaɗo nder Lislaam, wondi e julɓe ɓen, janndi e julɓe ɓen haa hewti kellifuye, haa njombi. On ɗon ko wiyata annda, on annda ɗon jaɓataake. Ko kanko sali anndude. Karamokooɓe ɓen no woodi, defte ɗen no woodi. Amma jooni ko julɗo, kono ko jibina, o jibina tun, o boobo, o naɓa hakkunde heeferɓe. Tun ko tun o janndi, o annda e huunde e Lislaam, o janndidaali e julɓe. Oɗo si wi annda no jaɓa. Ma naato Lislaam kesu, ko lebbi tati o waɗi bi o silmi. Oɗo si yani e sonnaajo muɗum ñalorma suumayee, o inni min mi annda, kono min mi annda Lislaam no interdit ɗum. Bana e anndi men, mi annda ko ɗe balɗe ɗo men silmi. Ko men yette sooɓe ari ɗum, ko ɗe balɗe ɗo men naati Lislaam. Ɗon no jaɓa. Hein? Ma enen ko julɓe kono hiɓe iin. Ani kamɓe tun woni toon feere jooni, ko yahata siècle fof, duuɓi teemedere fof, kamɓe tun. Ɓe alaa e humpondirde e julɓe jooni noon, karamoko maɓɓe maayino jooni, luttuɓen fof ko beru tun. No wiyetee ko julɓe. Masalan, wano Union Soviétique, julɓe jumhuriyaatiji wonnooɗi toon ɗin on tumaati, tawi, yani, shuyuiya on yo anndi no interdise kala ko wiyetee diina. Tawi ko ɓe suuɗo, beru ko ɓe janngata kon ko suuɗagol, ko ɓe iru kaamiluuje ɗen ɓe waɗa ka suuɗi ma ka ɗuma. Jooni noon si ɗum juuti, annduɓe maaya e luttuɓe fayda wona e toon, menen ɗo, menen koye mawɓe amen, men ko julɓe ɗum, menen kadi ɗo meɗen jaɓi ko men julɓe. Kono annda hay huunde, annda hay fof. Si ko ɓee ɗo wi annda, annda maɓɓe on Lislaam jaɓay. Si ko ɓee ɗo waɗi ɗum ɗo, haray kaffara fawaaki ɓe, ene tun a jooni haray ngal ñallal ɗo, on yoɓay ngal ñallal ɗo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala en faami diina kan faami selluɗo, askan kadi gollitirgol, jaɓani golle ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyil amin. A waɗe maande ko wal kaffara fi dhalika kulli it'amu sittina miskina. Ɗon futtorde, nani?